Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe ka hikkorɗon e annal lan fof, haray men arti kadi ka plateau men ɗo. Fii en waawu humpondirde e fii en waawu ɓeydindirde e ɗi wagutuuji men e ɗi pinaɗen ka cuuɗi. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en nde nawnaare ɗo, danda kala julɗe ko hikkori, yaltina nde hakkunde humanité on, hakkunde ko wiyeten ko innen yimɓe ɓen. Haray lislaamu on no yamiri teddingol sifa ɗi sariyaaji ɗo kala ka wonki daɗata. Haray kono siforiɗen non, hiɗen mari darsuuji ɗi wonɗen e waɗude nde tawde ɗen ka cuuɗi. Haray meɗen toro yaafuye jama on retardi seeɗa. Haray kañum kadi en inni wondema 22h30 kadi haray ɗen mari darsu goo kadi. Darsuuji ɗi wonɗen e waɗude ɗo ɗin, ma leçonji ɗi wonɗen e jonnude ɗo ɗin ka cuuɗi, ko fii en waawu nafitorde ɗi wagutuuji men ɗo, hara ɗi feƴƴiraali ni ɓeydondiren. Haray non miɗo tori kadi jama on fof, kala marɗo gandal ngal waawi hewtinde jama on, himo haani wallitaade jama on fewndo ni. Sabu haray jama on buy ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof no ka cuuɗi kañum e ɓeynguureeji muɗum, haray en accaali ɗi wagutuuji ɗo ɗi yeebori ni, hara en ɓeydaaki aduna wo e laahara wo. Haray ko honɗum faalaɗen yewtude ka darsu men ɗo? En inni wondema bimbi midi 30 en yewta e fii ko yowondiri e maakuuji nulaaɗo ɗin. E 15h30 en yewta fii ko innete culture générale. Bi maana en memay gande ɗen fow. Gande ɗen fow. Yeru ɗe annduɗen ɗen e yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala longini en. Hanki en yewti e 15h30 ko yowondiri e noone e wongol komo. En ni komoyaagal no mari façonji buy. Ɗum ɗon en waɗino vidéoji muɗum, inɗen haray no woodi buy komiɗuɓe, ma junuɗuɓe, haray na feetuɓe. Wano no sifornoɗen non ka vidéo mi alaa e heltitaade. Hannde ko honɗum faalaɗen yewtude? Ko fii ko wi'etee hooreejo. Ko honno heɓirten hooreeɓe ɓennduɓe? Ko honno heɓirten hooreeɓe yeɗɗuɓe? Haray piiji ɗin ardirta hasard. Kala ko hiiɗen, ɗe leyɗe ɗe wonɗen hiide fof no mari hooreeɓe yeɗɗuɓe. Annde wonaa hasard man ɓen ɓe heɓori. No woodi janndeeji haanaaɗi jokkeede fii heɓugol hooreeɓe. No woodi institutji sinceteeɗi fii moƴƴingol yimɓe yeɗɗuɓe, yimɓe ɓennduɓe, yimɓe waawayɓe nafude jamaa on. Haray si en yehi ka defte ma jannguɓe fii gestion ɓen, gestion entreprise ji e ko nanndi e muɗum, e en ndaare tawen haray hiɓe pooɗondiri ene o yeɗɗugol, on tigi heɓidete e muɗum ka on tigi no waawi janngude, rewa e laawi fii no yeɗɗira. Si en ndaari yewtereeji maɓɓe ɗin, no woodi heɓideteeɓe, no woodi heɓeteeɓe e nder famiiji, hara famiiji ɗin déjà ko yimɓe yeɗɗuɓe, yimɓe anndiraaɓe laamuuji, yimɓe anndiraaɓe gannde. Yeɗɗingol ɓen ɗon haray mettaa fii. Yeɗɗingol iwɗo e nder famille yeɗɗuɓe, yeɗɗingol on ɗon haray mettaa fii. No woodi non heɓideteeɓe tigiri hara no tagidaa e waawugol gérugol, e waawugol dirigugol, e waawugol fewjugol. No woodi ɓen yimɓe heɓideteeɓe e muɗum, kono ɓe ɗuuɗaa. Yimɓe heɓideteeɓe e waawugol gérugol, e waawugol gestion, waawugol laamagol, waawugol inne jogagol capacité. Tawata hara hiɗa waawi gérude, woni ko entreprise, woni ko musidal, woni ko inne wondema ko leydi, woni innen ko continent. Ɗum ɗon haray innen wondema no woodi heɓideteeɓe e nder muɗum. Kono ko inneten kon nun, ɓen heɓidaaɓe e muɗum ɗuuɗaa, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fop, ko kamɓe faggitoto haa ɓe yeɗɗa. Enen en alaa e sifaade ɗo fii heɓidaaɓe hara no yeɗɗi ɓen. Ɓen ɗon en inni ɓe ɗuuɗaa. Jannguɓe ɓen wi'i wondema ɓe ɓuraa 5% e nder tagoore nden. Heɓideteeɓe tawa hara hino yeɗɗi, no waawi fewjude, no waawi dirijude, no waawi inne, no mari capacité fii gérugol. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof ɓe janngay woni ɓe wowgondira e inne wondema yaasi on haa ɓe yeɗɗa. Ko fii ɓen ɗon faalaɗen yewtude nde tawde hiɗen sinci ko wiyeten association ji, hiɗen sinci jokkireeji enɗan, hiɗen faala laamu, hiɗen sinci piiji buy, haray piiji buy e majji ɗen hiide nafooreeji e muɗum, piiji goo kadi en alaa hiide nafooreeji muɗum. Haray ko woni e yewtirde ɗum ɗo, wonaa fii innugol kaari gaynay ma kaari gaynata, ko fii en anndu piiji ɗin fow ko e ganndal rewetee fii yo annde. Haray non Lislaam on kon ɗum wi'i fii ngal ganndal ɗo kadi, sabu ko gannde e inne wondema hannde fewndiiɗe, hiɗen mari ekkolji buy wano leyɗe Porto ɗo, ma leyɗe heddiiɗe ɗen, hara no mari ekkolji darniraaɗi spécialement fii moƴƴingol yimɓe yeɗɗuɓe, fii moƴƴingol yimɓe kelɗuɓe, fii ɓenndingol yimɓe ɓen. E Lislaam on kadi hino jaɓi ngal ganndal ɗo, sabu si en ndaari ngurndan Nulaaɗo ɗan sallallahu alayhi wa sallam, en taway hari Nulaaɗo moƴƴinayno yimɓe yeɗɗuɓe. No jeyaa non e yeɗɗugol, sa yeɗɗii ko yaa yeɗɗin. Enen non ko ɓuri ɗuuɗude, enen ko ɓuri ɗuuɗude, no yurmi ha. Si goɗɗo yeɗɗii, o ɗaɓɓay woni yimɓe ko iwtira ɓaawo makko, o yeɗɗintaa iwtirɓe ɓaawo makko ɓen. Ɗum non hino jeyaa e ngañaneendi haɗaandi. No jeyaa e ngañaneendi haɗaandi. Si a yeɗɗii, a kelɗii, a ɓenndii, iwtirɓe ɓaawo maa ɓen, hiɗa duwaa ɓe ɓenndinde, hiɗa duwaa ɓe yeɗɗinde. Naa yaa wonu yimɓe ɗaɓɓayɓe, iwtirayɓe ɓaawo maa ɓen. Sabu enen ɗen mari yeɗɗuɓe, kono so on yurnitike, on wiƴƴitike, on liñii, on taway yeɗɗuɓe ɓurɓe ɗuuɗuɓe ɓen fow ɓe jogiɗen ɓen, ɓe ɗaɓɓay woni fedde ko iwtira ɓaawo maɓɓe, ɓe alaa e yeɗɗinde yimɓe ɓen, ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe. Ɗum ɗon non haray naa ko haani, sabu hiɗa waawi mayde, hiɗa waawi heɓude nawnaare tawata hannde kadi ko anndunoɗaa kon, maa ka rewɗaa ɗon haa yeɗɗuɗaa, hara yimɓe ɓen nafitoraali ma ɗum ɗon. Hara hiɗen tori yeɗɗuɓe men ɓen, yo ɓe eto ɓe yeɗɗina iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, wonaa yo ɓe ɗaɓɓu tun yimɓe iwtirayɓe ɓaawo maɓɓe, ɓe mara yeɗɗugol maɓɓe ngol, ɗum ɗon ɓe waɗa ɗum ɗon privé. Haray ko ɗum waɗi hilan naniri Ceernoojo yewtere yeɗɗunde, ɓe maaki wondema jannen yimɓe ɓen fii yo ɓe hetto, naa fii hettugol ɓe. Ko yewtere moolanaande, mi naniri ɗum ko hombo no mi naniri nde yewtere ɗo, ko Docteur Alhuseyni, Docteur Alhuseyni Lagine. Haray hiɗen anndi jannguɓe Siri ɓen. Ko ɓen mi nani no maaka e yewtereeji maɓɓe, wondema jannen yimɓe ɓen fii yo ɓe yeɗɗu. Wota en jannir ɓe fii hettugol ɓe. Jannen ɓe fii yo ɓe hetto, wota en jannir ɓe fii hettugol ɓe. Awa hiɗen mari hooreeɓe buy, ko hettugol jamaa on woni faandoore maɓɓe, wonaa hettingol jamaa on. Haray, musiɓɓe julɓe, en sifoto jooni wondema ko o yeɗɗugol, en inni wondema jannguɓe ɓen wi'i ko yaatawa 95% e yeɗɗuɓe ɓen ko kamɓe yangi haa yeɗɗi, kamɓe jangi haa yeɗɗi, kamɓe rewi ka rewetee ton haa ɓe yeɗɗi. Ko 5% heɓitetee tawata no yeɗɗi. Jooni non haray ko ɗum mi faala, ko ɗum ko fii honɗum mi abordi oo ɗoo sujet, ko fii honɗum mi yewti fii oo ɗoo sujet, ko sabu hannde ɗen hatonjini e yimɓe ɓennduɓe, ɗen hatonjini e yimɓe yeɗɗuɓe. Piiji men buy, hiɗen mari jawle, hiɗen mari gannduɗuɓe, hiɗen mari piiji buy. Kono en yawa, alhamdulillah, piiji ɗi no sottude moƴƴa non, mo ndaari ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo, ndaari hannde en taway en sottini buy. Kono non, sa ndaari kadi alhaali men on, hiɗen haanunoo sottinde ɓuri ko sottinɗen kon. Piiji goo hino woodi ko enen tigiri faggitiiɗi haɗi sottinen. Mi en yewtay ɗo jooni hooreejo maa ɓennduɗo maa neɗɗo innen wondema yeɗɗuɗo ko honno o sifori. Yimɓe yeɗɗuɓe ɓen no mari qualitéji. Ɗin qualitéji ɗon hiɗen haani ɗi faamude fii janngo janngo si mi halfinaama musidal, maa mi halfinaama entreprise, maa mi halfinaama jokkere enɗan, maa mi halfinaama juulirde, maa mi halfinaama kala ko mi jonnaa comme responsable, hara hilan anndi ko honno mi gérirta, ko honno mi waawirta tambitoraade nden huunde haa nde yeɗɗa, mi yeɗɗina kadi iwtirɓe ɓaawo huunde nden ɓen. Haray jannguɓe ɓen hino mari condition ji wonande yeɗɗugol. Ɓe inni go'o go'o fii yo yimɓe yeɗɗu, maa fii yo goɗɗo yeɗɗu. Himo duwaa d'abord heɓude honɗum ko wi'etee kon innen objectif. Mo duwaa heɓude faandoore. En waawataa gollude huunde hara en alaa faandoore. Ko ɓe jama on acca haqqe, hari woɓɓe no noddimmi. E ko faala ɗen innude, fii yen yeɗɗu, ko be heɓen objectif, ko honɗum faala ɗen. Si a udditi ɗo société, si a udditi ɗo golle, hara ko an jeyi entreprise on. Kono an uddutuɗo société on, a annda ko faalɗa. Société on avancay, o avancata. Ko be heɓa objectif. Enen kadi, kala ko sincuɗen ɗo, si en sinci association, ma en sinci ɗo jokkere enɗan fii dennabo ma fii jombere ma anduma. Tawi jokkere enɗan nden ala objectif, c'est que en happa ko honɗum woni faandoore nde jokkere enɗan ɗo. Hay si en lammini goɗɗo, hay si mo yeɗɗi, o yeɗɗinta huunde nden. Fii honno? Parce que o laamoto woni huunde nden, o annda ko honɗum jama on faandi, o annda huunde nden ko honɗum faandara. Hare ɗum ɗon wata yeɗɗinde huunde. Fii ya yeɗɗu ko be an tigi tawata hiɗa mari faandoore. Faandoore nden ko honɗum? Piide misal, hilan faala laamagol. Lan faala janngo nomeede comme un ministre. Ma ilan faala yaltude janngo candidat fii yo mi laamo entreprise. Lan haani jogaade gannde lanndiiɗe ɗen fii wonugol e on entreprise ma e wonugol on poste ministériel. Haray mi haanaa tun hawtagol inna miɗo faala laamagol, kono mi alaa condition lamminay ɗin. Fii yo mi yeɗɗu, ko be mi jogoo piiji yeɗɗinayɗi ɗin, no jeyaa non e ɗin piiji yeɗɗinayɗi ɗin, ko wiyetee kon ganndal. Goɗɗo so yeɗɗay, ko be o yooɓora ganndal. Si en inni non ganndal, gannde goo no woodi ko binndi janngetee. Gannde goo no woodi ko bimmbiiji ɗin janngetee. Ino woodi yeɗɗuɓe, hara sa ndaari ɓe alaa diplôme ji toowɗi. Kono ɓe woogondiri e yaasi on haa ɓe yeɗɗi. Yeɗɗugol ngol, yaasi no waaw ma yeɗɗinde, inna wondema kadi ganndal no waaw ma yeɗɗinde. Naa non woogondirɗo e yaasi on fow yeɗɗi, wonaa kadi woogondirɗo e deftere fow yeɗɗi. Goɗɗo no jannga haa o muutoo, hara o yeɗɗaa. Goɗɗo no hula Alla kadi haa hara o yeɗɗaa. O yeɗɗaa fii laamu mi faandi. Sabu hiɗen anndi qissa Seydina Abi Zarri on. Hi en fow en sikkitaaki si Seydina Abi Zarri ko jannguɓe, ko sahaabaaɓe tedduɓe. Kono ɓay ɓe woni ɓe faalaama laamu, ɓe inni yo Nulaaɗo lammin ɓe, Nulaaɗo jaɓaali ɓe lamminde, parce que ɓe yeɗɗaa fii ka laamu, ɓe anndaa fii laamu. Nulaaɗo maaki, hay si yonii tato, haray wota laamo ɓe, sabu a siforaa, a alaa condition, a alaa ko wiyetee critère ji fii laamagol. Jaka mi anndi haray fii o laamagol, o hikkagol yeeso jamaa on no mari critère ji. No mari critère ji. Ɗin critère ji ɗon, haray ko ɗin ɗon faalaɗen sifaade fii tawata hara si goɗɗo e men laamike, o waaway innen wondema nafude jamaa on. En ni, condition aran on ko honɗum? Ko yo taw hara huunde sincaande nden e ko wi'etee e laamiiɗo huunde nden, hara objectif ji, faandooreeji laaɓuɗi poyi no winndanaa fii majji. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, fii ya waawu gérugol huunde, fii ya waawu laamagol, ko be tawata hara hiɗa mari ko wi'etee vision laaɓuɗo. Ko wiyetee kon vision, hiɗa mari ndarɗe, hiɗa mari tasakuyee hentiiɗo. Goɗɗo si tawi woni o alaa vision, o alaa vision, c'est que ko woni nete vision? Hara hiɗa waawi ɗo inne si a lamminaama nde ɗo huunde, hiɗa waawi eɓɓude ka haqqille ma. Hara yo jama on accu haqqe, haray ko woɓɓe wallan e noddude. Haray si ɗa faala laamaade huunde, hiɗa duwa heɓude ko innetee kon ar-ru'ya, ru'ya mustaqbaliya wadiha. Ko woni innetee ru'ya mustaqbaliya wadiha? Ko yo taw hara ɗa mari vision futurement, hara himo henti. Ko honɗum woni ɗum non? Kala laamotooɗo ma faalaaɗo laamaade, ma si goɗɗo halfinaama huunde, himo duwa anndude eɓɓugol ka haqqille makko, ko mi halfinaa ɗo, e nder duuɓi 5, ko honɗum mi faalaa yo nde huunde wontu? Ɗuma jama on acca haqqe ko woɓɓe wallan en noddude ɗo, insista. Haray en inni wondema ko innetee kon vision o, kala ko halfinaɗaa, an halfinaaɗo on, ɗa duwa heɓude vision. Vision non heɓike wo si sariyaaji no waɗana d'abord huunde nden. Si a laamike, hiɗa duwa heɓude vision, ɗa duwa heɓude ndarɗe e tasakuyeeji woɗɗuɗi. Ɗa mari tasakuyeeji goo, hiɗa mari visionji goo ɓattiiɗi, ɗa mari visionji goo woɗɗuɗi. Haray ko bee anndaa ɗin ɗon piiji, hara piide misal, si a halfinaama ɗo association, ma a halfinaama ɗo dental. Haray hiɗa duwa eɓɓude e nder duuɓi 2 ma hitaande, ko honɗum faalaɗaa nden mojobere ɗon yo waɗu, ma ko honɗum faalaɗaa yo nden wontu. Ɗum ɗon innetee honɗum? Wondema ru'ya, ko bee hooreejo on heɓa ko wiyetee ru'ya, vision. Jooni non on vision non ko bee ɓetta programmeji tati. Ɗa mari programme ɓattiiɗo, ɗa mari programme hawruɗo, ɗa mari programme woɗɗuɗo, ko wiyetee kon long terme. Haray ko ya eɓɓan huunde nden e nder hitaande, ko honɗum faalanaɗaa huunde nden, e nder duuɓi 5, ko honɗum faalanaɗaa huunde nden, e nder duuɓi 10 ma duuɓi 20, ko honno faaliraɗaa huunde nden. Kono si en ndaari enen façon no gérirten non piiji ɗin, en taway piiji ɗin gérete, kono ko hasardement ɗi wona gérireede kono weetiri wo. Mi halfinte ɗo huunde, min halfinaaɗo on, hara mi eɓɓaa ko honɗum mi faala e nder hitaande, ma duuɓi 3, ma e nder duuɓi 10. Huunde nden ko e nde daasoro non, ko ɗum waɗi piiji buy ɗen sinca, ko hatta ɗi heɓa doole, ko sabu huunde nden tigiri alaa objectif laaɓuɗo, go'o, ɗiɗi, hooreejo huunde nden o alaa vision, ni ɓattiiɗo, ni hakkundeejo, ni woɗɗunde. Ɗin piiji ɗon fof no waawi waɗde huunde nden hara nde rimaali, nde jonnaali ko wiyetee dimɗe. Toɓɓere tataɓere nden, hooreejo ko haani heɓude e jikkuuji, mo duwa heɓude ko innetee kon honno qudratun mutamayyizatun ala taghyir. Mo duwa jogaade capacité jogiiɗo doole fii changugol. Mo duwa heɓude capacité doole fii changement. Wonde kadi en taway wondema huunde nden nde sincuɗen nden, hara huunde nden no moƴƴi. Faandoore huunde nden no moƴƴi. Kono mo hikkinɗen yeeso on, o alaa capacité, o alaa bagage intellectuel, o alaa bagage wo bagage ka hoore makko fii changugol huunde nden, itta nde e routine ko woowaa kon, naɓa nde e ko tawata nafay jamaa on. So wattanii e yili, associationji men ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fof ko nde nawnaare ɗo jogii. Ka sincunoɗen fewndo en ɗuuɗaa, innuɗen ko fii si goɗɗo maayi, natten fure, haa ka woni ɗo, ko ɗon hattaa, iwaali ɗon, iwaali ɗon ƴawɗen. Ka sincano wondema haray mo kala ittay 5 euros chaque fin de mois, woɓɓe 10 euros chaque fin de mois, haa ɗoo ni ko ɗum ɗon jokkaa. Bi maana alaa e évolude. Anna on no évolude, kono piiji ko sincuɗen kon alaa e évolude yaada e saa'i on. Ɗum ɗon non ko ella moolanaaɗo, sabu huunde si tawii wonii alaa ka heeɗintineede, yahay haa haqqille ɗen wowta. Kala ko haqqille wowti, hannde kadi haqqille jaɓataa dogal ngol ɗin ɗon piiji. Haray jaka mi anndi hilan duwa heɓude kadi capacité, doole fii waawugol changugol piiji ɗin. Mi changira kadi, mi itta ka boniri ton, mi nattira ka nafata ɗon. Maa mi itta ka nafata ɗon, mi naɓa ka ɓurata nafude ɗon. Haray ɗii ɗoo fof piiji no woni handicap ka nder associationji men, ka nder huuwondire meɗen. Toɓɓere inne wondema nayaɓere nde hooreejo duwa jogaade nden fii yo yeɗɗu, sabu ɗoo ko faalaɗen yeetaade ɓennduɓe ɓen, yimɓe yeɗɗuɓe ɓen, hiɓe waɗi toɓɓe ko honto rewata fii ya yeɗɗu. E inni go'o go'o ko ya heɓu tawata hara ɗa mari objectif laaɓuɗo. E ɗiɗi on kañum kadi tawata kadi hiɗa jogii inne vision kadi laaɓuɗo. Tataɓun ɗum hara hiɗa mari capacité fii changugol piiji ɗin, ƴetta ɗi ka moƴƴi ɗon, naɓa ka ɓuri moƴƴude. Nayaɓun ɗum fii ko honno anndirta goɗɗo ko o yeɗɗuɗo, maa honno moƴƴinirta yeɗɗuɓe, ko taw hara en moƴƴinay ko wiyanneten yimɓe marɓe personnalité. Ko bee kadi hooreejo tawa himo mari personnalité. Hooreejo si no yawa fof no yawi hooreejo, o waawataa hay si mo jogii bagage intellectuel, hay si mo jogii bagage spirituel, hay si mo jogii bagage moral, kala ko o jogii, o waawataa innen wondema ɓenndinde yimɓe, yimɓe iwtirɓe ɓaawo makko ɓen. Sabu si tawii woni o alaa personnalité fus, faalaaɗo wo yennay mo. Faalaaɗo wo boykotay mo. ko wowlata kon jama on jaɓata, miijo go addata ngon jama on jaɓata. Ɗum ɗo non no heewi ka huwondire meɗen, en lamminay goɗɗo, en jaɓata ɗoftaade ko o yewtata kon. En lamminay goɗɗo, en jaɓata ɗoftaade pehe makko ɗen. Wonde ella on ko e men woni, enen laama ɓen, wonde ella on kadi ko e laamiiɗo on. Parce que laamiiɗo on kadi si tawi woni o adda e pehe, tawa ɓe o laamii ɓen, pehe maɓɓe ɗen no moƴƴi ɓuri halfinaaɗo on, ɗum ɗon fof no sakko huunde nden hatta nde avansa. Jaka mi anndi haray hiɗen haani kadi etaade tawata mo lamminten on hara no mari personnalité, hino mari teddungal, hiɗen marani mo teddungal, ko ɗum ɗon faandaa. Haray hino jeyaa kadi e toɓɓere e jeeɗaɓere nden, ko yo jogu kadi al akhlaqiya, sifatul akhlaqiya thabita, bi maana haray himo duwa jogaade jikkuuji moƴƴi. Sa ƴetti neɗɗo mo, piide misal, o jogaaki jikkuuji moƴƴi e nden huunde nde halfinɗaa mo ɗon, huunde nden waawata avansude. Ko honɗum faalaɗen ɗum anndaade? Ɗum ɗo no ka huuwondire men moƴƴa non. Piide misal, min hara ko janngugol Alqur'aana mi heɓi. Mi uddita ɗo duɗal fii janngugol Alqur'aana. Ma adde misal juulirɗe ɗen fii yo piiji ɗin ɓurtu laaɓude. Hawten ɗo innen yen ɗaɓɓu ka udditen fii juulirde. Udditen juulirde. En fof hiɗen anndi juulirde ko ka Allah rewete e ka fii diina wolde. Hawtiten non juulirde nde lamminen mo yiɗaa diina. Mo yiɗaa diina. Est-ce que nden juulirde nde yaara yeeso? Abadan, nde yaata yeeso. Ko non woniri kadi jokkere enɗan. Sen sinkii ɗo jokkere enɗan, en ƴetti neɗɗo mo yiɗaa jokkugol enɗan, en lammini ngal dental fii jokkere enɗan non. Dental ngal yaara yeeso? Abadan, ngal yaarataa yeeso. Jaka mi anndi fii yo huunde kadi sottu, ko ɓe lamminen yimɓe hiɗuɓe nden huunde ɗon. Ko ɓen ɗon yanganto. Huunde ko si ɗa hiɗi nde si yanganoɗaa nde. Sa hiɗaa nde, a yangantaako. Ko ɗum waɗi ka porto ɓen ɗo, sa ari ɗaɓɓo golle, si nde ɗa winndo fii golle e ko nandi e muɗum, ɓe lanndoto ma ko golle honɗe hiɗuɗaa. Nde ɗa jannga kadi ka lekkolji, si ko paykoy koy, ɓe ndaaray ko kun ɓuri hiɗude kon, ɓe orienta mo e nden ɗon huunde. Parce que ko huunde nde hiɗuɗaa, yangantoɗaa. Huunde sa hiɗaa nde, piide misal, mi addana on misal. Hannde ka mi woni ɗo, sa lammini lan ɗo e makiwal beere, ma e discothèque, halfina lan discothèque wal ma ka yarete beere. A haɓɓitike non ngal discothèque wal ɗon, ma on bar ɗon, ma on night club ɗon. O yaara yeeso, sa halfini lan, anndu mi yangantaako nde few, fii honɗum, parce que min tigiri mi hiɗaa nden ɗon huunde. Haray ko ɗum waɗi ka jokkereeji enɗan kadi, ma ko sinceten piiji ɗi sinceten ɗin, e association ji ɗi waɗeten ɗin, ko ɓe kadi halfinen hiɗuɗo huunde nden on. Sa halfini neɗɗo mo hiɗaa huunde nden, haray huunde nden nde sottata, hay si tawi woni himo waawi dirijude, himo mari capacité. Haray kañum kadi, e neɗɗo yeɗɗuɗo kadi, ma moƴƴingol yimɓe yeɗɗuɓe ko ɗum kadi, ko ɓe tawata hara ɓen yimɓe ɗon kadi ko yimɓe marɓe haqqillaaji. Goɗɗo waata dirijude yimɓe hara wala capacité innen ka haqqille. Sabu piiji buy aray, nde jamaa on no fewja ko yo taw hara hooreejo on kañum miijinoke huunde nden. Sabu hiɗen mari hooreeɓe goo, huunde nden nde waɗay tun, ɓe heɓa solution mayre. C'est que waawugol kadi innen analyse. Ko inneten kon analyse, ko yo taw hara neɗɗo mo ikkinte yeeso on himo waawi waɗde analyse en cas de problème. Si yani, yimɓe ɓen maapike, ko yo taw hara kanko toujours himo mari solution ɓurɗo yaawde. O yi'i ɗo nawnaare nden, ɓay nde yani Europe ɗo, ma nde yani ka aduna ɗo, haray leyɗe ɗen fof ƴettu disposition fii innen yimɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum ɗon kañum kadi hooreejo kadi, naa ko tawata ko yo waɗu tun peŋ, mooɓa jamaa on inna jooni yewten fii huunde nden, an laamiiɗo huunde nden on hay fus a addaali. E inna wondema haqqille ma ɗen ɓe ɗe jaɓe, kono ko taw hiɗa mari capacité, kala ko yani, hara hiɗa waawi addude haqqille ma ɗen, weeɓintina ɓe laamiɗaa ɓen, weeɓintina huunde nde laamiɗaa nden. On tuma noon, si tawi woni woɓɓe adday kadi haqqillaaji goo, surtout e haqqille ma ɗen, débatté ɗon haa huunde wootere ɗette. Kono neɗɗo mo waawata analyse, o waawata laamaade jamaa, o waawata dirijude jamaa. Sabu fii on ɗon, sabu aduna on no wondi e sonjaaji, no wondi e satteendeeji, no wondi e piiji buy. Hannde kadi, so a laamike ɗo yimɓe, soondo wo soondo haray ella hoy no yalti ton, ko bee tawata hara neɗɗo on no waawi capacité analyse, woni ko lorra heɓi, woni ko nafa heɓi. Haray kadi e toɓɓere jeetataɓere nden, nde hooreejo ɗaɓɓira neɗɗo ɓenduɗo, honno andirte neɗɗo ko ɓenduɗo, ko yo taw kadi himo mari gandal yaajungal, gandal yaajungal. Ko ɗum woni ɗo gandal yaajungal? Innaka tun ko hunjagol defte ma, livre ji ma, anda Einstein ko ɗum haali, inne Victor Hugo ko ɗum haali, ma ko nande e ɗin ɗon piiji. Haray hina ɗum ɗum faandi ɗen. Ko yo taw haray mo mari expérience. Mo mari expérience. A wata laamade jama haala an tigiri ala expérience. Haray noon ko honɗum wallitoto fi heɓugol expérience? No wallito heɓugol expérience janngugol. Si ɗa wawi janngugol, haray no welanma fi heɓugol expérience, wi mana no welanma fi heɓugol haqqille, ɓuri mo jannga, mo wata ɗaɓɓitude ka livre ji, ma ka defte, sabu haray ka defte, himɓe buy no woodi feƴƴunooɓe, maynooɓe neeɓi, tawata hara no windi expérience ji mun ɗin ka livre ji e ka defte. Sa yehi a janngi, haray oɗa kañum, mo jannga on kañum ko be o wogondira e himɓe ɓen fi yo heɓuɗen ɗon gande, an non hiɗa wawi e nder leereji seeɗaji janngugol ɗo livre, tawata faama expérience neɗɗo gando no o wuriri non fof, ma lanɗo no o wuriri non fof, ma ministre jo no o wuriri non fof. Piide misal, piyana on misal. Masalan, neɗɗo wawɗo janngude. Himo wawi sodude ɗo livre fi Nelson Mandela. O jannga ngurdam makko e ngurdam sattendeji ɗi o heɓi fof, tallal lake apartheid on. O jannga ɗum ɗon fof, o faama. Janngo, janngo, si sifa ɗum yani, himo andi ko honno o gerdirta, sabu o janngi sifa muɗum. Jon non neɗɗo mo wata janngude on, on ɗon kañum kadi na fi haray o haykama ka poubelle ma ɗum o ala capacité. Non. On ɗon kañum ko be o wogondira e piiji ɗin si o faamani. Oɗa non no wawi faamude piiji ɗin hara o wogondirali. Kono hande hiɗen mari buy jannguɓe ka lekkol ji tawa wawata laamade. Ɓe mari kadi buy ɓe mutaki ka gande hara no wawi laamade. Ko ɗum waɗi haray laamu ngu no serti e innugol janngugol e mo jannga, kono non gandal ngal no wallito fi piiji goo. Haray kadi toɓɓere jeenayɓere nden ko ya taw hara hiɗa mari ko innete manhajiyatu salima li tafkiri al ibda'i. Ko taw kadi honɗum hiɗa wawi honɗum créyude. Hoorejo ko wawɗo créyugol piiji. Na yo taw hara piiji ɗin fof an ko routine, ñande o ñande, piide misal, association ji men ɗo buy, no sincirano, no ñande ɗi sincano ha hande ko même routine, ko même laawol, ko même ɗuma laawi ɗin changeali. None no miijitorte noon changeali. Hooreɓe ɓen changeali. Piiji ɗin fof ɗi changeali. Bona, kono ko woni haray ko ɓurno moƴƴude, ko yo laawi ɗin change à chaque moment, ko yo solution ɓurɗo moƴƴo heɓe. Piide misal madde na o misal, no mari, eɗen mari ɗo association ji buy, e hoore en hewti 21e siècle, tawata ha ɗum ni, si yahama, versugol mbuɗi ɗin, koye kayeji windete. Ma o, koye kaydiji sekete winde. Haray anna on dépassé ɗon. Ordinateur hande hay 200 €, 300 €, so wodi ordinateur on fi waɗugol ɗum ɗon fof e nder logiciel, e nder logiciel ji fewndi ɗin hande, woni ko Word, woni ko Excel, haray ɗum ɗon fof hara tawata hara ino wawi e nder 30 minutes wersuɗo e mo wersa hara fi mum lanni. Kono association ji buy hino woodi, sa yehi tun fi jittindirgol ko homɓe wersi, ko homɓe woni wersali, on jooɗoto ɗon leereji ɗiɗi, leereji tati, leereji nayi, leereji jowi, fi sendindirgol ɗum ɗon. Ko ɗum addi ɗum ɗon, ko sabu laawi ɗin alaka e waylede. Laawi ɗin woni alaka e waylede. Ndaren hande leyɗe Porto ɗo, hari fof koyo jooɗo windira bic. Fof koyo jooɗo windira bic, hari biroji ɗin fof ko bic, hande konto tawata bic. Hari takkino kolli, ko ya yawɓe hujja ndaha e nder, ka hoore kolli ma fof ɓe takkine. Hande ko ɗum fof wattino électronique. Enen kadi ɗen haani yaadude e saayi on. Organisation ji piiji ɗi sincuɗen ɗin no haani yaadude e saayiji ɗin fii en nafitor saayi on. Haray, si hiɗen duwa heɓude laawol yeɗɗungol tawata hoorejo on e ko sincuɗen kon, hiɗi hoorejo on no waawi créude piiji. Ñande o ñande o adda haqqille kese, o heɗintina haqqille kese. Ɗum noon kadi no wallito moƴƴa non. Jooni noon haray ka lannitagol ɗo, musidɓe julɓe, en anndi wondema laamagol ko golle. Laamagol wonaa teddungal wonno woɓɓe e men faamirta. Enen buy e meɗen ko faamata, so a halfinaama nde huunde ɗo, ko woni a teddi. Nano, so a halfinaama nde huunde ɗo, responsabilité rondiɗa. Haray on responsabilité a landete, a landitete fii muɗum woni ko ɗo, woni ko laahara. Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo ɓe waawno. Hiɓe waawno tafude yimɓe. Se en ndaari ngurndan Nulaaɗo lan, en taway sahaaba ɓen, sahaaba ɓe bus hari no takko maɓɓe. Des milliers, yimɓe teemeɗɗe, guluuji sahaabaaɓe no hakkunde maɓɓe. Kono si fokkitanooma gere, hiɓe anndi ko hombo ɓe lamminta fii gere ɗen. Si fokkitanooma ñaawoore, hiɓe anndi ko hombo ɓe halfinta. Si fokkitanooma, si Nulaaɗo heɓiino secret, bi maana gunndo, hiɓe annduno ko hombo ɓe yeetoto gunndo maɓɓe on, hara on tigi wirtaali ɓe. Awa hooreejo kadi, si a laamike huunde, hiɗa duwa senndindirde yimɓe ɓen. Annda oo ɗoo ko ɗoo mo gaynirta, oo ɗoo ko ɗoo mo gaynirta, oo ɗoo ko ɗoo mo gaynirta. Sa waawaali anndude yimɓe ɓe laamiɗaa ɓen, a waawataa gollude golle feewuɗe. Ndaaren entraîneur ɓe ɓen ɗoo. Hiɓe anndi joueur jo, bee joueur jo ko e leere hombo ɓe yaltinta mo. Si ɓe heɓii satteende, hiɓe anndi ko joueur jo hombo ɓe tanƴini, si naati tun ittanay ɓe nden satteende. Hiɓe anndi joueur jo bee ko honto ɓuri jogoraade doole. E hoore équipe on fof, ko tawata kon équipe on fof jouiday, équipe on fof jouiday, kono hoore ɗum ɗon mo kala ka waawiri ɗon, haray entraîneur on no anndi. Ɗum ɗon ko holli ko wondema fii yo équipe yeɗɗu, ma fii ko sincuɗen kon yo yeɗɗu, ko bee annden joueur ɓe men ɓen, annden kadi joueur jo wo joueur jo ko honto o waawata joude, hara o addanay en nafa. Jooni non, haray leyɗe men ɗen ko honto ɗe woni pauvre? Leyɗe men ɗen, leyɗe Afrique ɗen. Si min ni leyɗe men ɗen ko Afrique fof mi faandi. Hurin haygoy, inne wondema continent men on. Continent men on ko honto o waasi. Wano inne ka peeji hettiiɗi, kamɓe hiɓe mari lekkolji moƴƴinayɗi yimɓe yeɗɗuɓe, formayɓe yimɓe yeɗɗuɓe. Waɗayɓe toujours innen wondema examenji, janndeeji, kuurji, fii moƴƴingol yimɓe yeɗɗuɓe, fii moƴƴingol ko wiyeten kon leadership. Leadership. Hiɗen mari école ji moƴƴinayɗi leadership. Si on ndaari enen fulɓe ɓen particulièrement, enen fulɓe ɓen fewndo ɗo ni, ko problème honɗum jogiɗen? Wonaa mbuuɗi. Ko problème honɗum jogiɗen? Hinaa ɗuuɗugol. Ko problème honɗum jogiɗen? Wonaa ganndal. Ko problème hombo jogiɗen? Ko heɓugol leadership. C'est que gayna, wonuɓe capable. Si min ni ɗo no wonɓe capable, mi faandaaki tun ka politique, ka politique, nokkeeli ɗin fof, ka janndeeji, piiji ɗin fof, piiji ɗin fof hiɗen mari, kono no mankani en heɓugol leadership. Hiɗen mari ko innete crise e telen makka leadership. Haray leyɗe non hettiɗen kanje, hiɗe mari lekkolji orientayɗi yimɓe ɓen, moƴƴina yimɓe kelɗuɓe. Si en ndaari wano ka lekkolji leyɗe Porto ɗo, en taway ka lekkolji ɓe suɓay ɓurɓe marɓe haqqille ɓen. Ka lekkolji ɓe suɓay yimɓe ɓurɓe jogaade haqqille ɓen, ɓe naadoya ɓen ɗon e lekkolji goo. Fii hiɓe anndi ɓee ɗoo ɓe nafoyay janngo. Ɓe nafoyay janngo. E gannde ɗen non fof mi faandi, woni ka politique, woni ka science math, ma physique, ma biologie, fof, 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 ɓe suɓay ɓe yimɓe, ɓe moƴƴinoya ɓen ɗon kelɗuɓe. Enen kadi hiɗen haani waɗugol séminaire ji. Waɗugol séminaire ji fii formugol yimɓe yeɗɗuɓe. Ɗum naa ko satti. Hiɗen mari jannguɓe fii ɗen gannde. Hiɗen mari annduɓe fii ɗen gannde. Kono enen ko tampini en, a janngi ɗe, a janngaa ɗe, si a waɗii mojobun maa kun, hatta ɓe votane, hatta ɓe bambe fii no heɓiraa geɓun. Geɓoy koy, ko heɓuɗaa geɓun woo, si a anndaali no kun yaarata, kun nafataa ma, kun nafataa yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi enen kadi ɗen haani waɗude séminaire ji fii moƴƴingol yimɓe yeɗɗuɓe. Si min ni ɗo non yimɓe yeɗɗuɓe woni ka ka paykoy, woni ka ka sonnaaɓe, woni ka ka nokkuyel ɗin fof. Piide misal, en hi'ay ɗo wondema bayaanaaji waɗii ɗo duuɓi duuɓi. Kono haa ɗo ni en hi'aali wondema ganndo yaltaali e nder muraandu. Ganndo yaltaali e nder muraandu. Ko holli ko wondema haray bayaanaaji men ɗin hiɗi nafi, hiɗi nafi, hiɗi nafude kadi, kono haray ɓeyden kadi wakkilagol ngol ka jannde. Kala mo yiɗon no yalta ɗo waɗa bayaana. Hay min wonɗo e wowlude ɗo on. Kala mo yiɗon ɗo no yalta waɗa bayaana, annde na bayaana heɓini mo kon ko o woni e wowlude. Ko janngugol. Bayaana on ko en jento, waɗen piiji ɗin fof, kono ɗuɗɗinen janngugol ngol. Si min ni janngugol kadi ko innen wondema gannde ɗen fof mi faandi. Ɓiɓɓe men ɓen kadi encadren ɓe, mahen ɓe fii no ɓe wonira hooreeɓe, fii no ɓe waɗira koohooɓe. En anndi wondema haray moƴƴingol yimɓe ɓen non, moƴƴingol ko wiyete kelɗuɗo, ka suudu fuɗɗoto. Ka suudu fuɗɗoto. Neene e baaba sincata d'abord ka nder suudu, formata goɗɗo fii yo yeɗɗu. O yaha ka lekkol, lekkol on kadi ɓeydintana mo, yaasi on kadi ɓeydintana mo ko wogondirta e yimɓe ɓen kon, o wona neɗɗo yeɗɗuɗo. Haray lan lannitora huunde wootere, ko wondema honɗum, enen lekkolji men bus Afrik, ko kanji tigiri moƴƴinta yimɓe taafen. Lekkolji men ɗin ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fow, ɗi formata neɗɗo yeɗɗuɗo. Fii honɗum? Sabu a yiyata séminaire ji no hebbine, a yiyata peeji no waɗe, hara jama on ko hunjagol bindi. Si en ndaari kañum kadi, wondema hiɗen mari buy jannguɓe, woni ka diina, woni ka annasara, tawata sa addi deftere nden a tawi himo yeɗɗi, kono sa halfinimo huunde, a tawi o yeɗɗa. Haray ko honɗum tindini ɗum ɗon? Hiɗen mari ella ka leadership. Hiɗen haani etaade eteteɗen fof fii en heɓu yimɓe yeɗɗuɓe, ɓe hikkanoo en yeeso, ɗoftaɗen ɓe fii en heɓu nafoore. Lekkolji men ɗin kadi no haana reformeede. Lekkolji men ɗin woni ko janngayɗi diina ɗin, woni ka Alqur'aana hunjetee ton, woni ko lekkolji ɗi gouvernement on sinci ɗin. Si on ndaari, si on wattani e yila, si a ndaari jooni programme paykoy koy leyɗe Porto ɗo, e programme paykoy koy ka meɗen, en taway hay si ko defte goote, noone no wona janngireede non, e noore no wona e ɗuma mahireede non, a tawi wona gootum. Enen lekkolji men ɗin ko ɓurata mahude goɗɗo ko yo on tigi waawu janngugol, yo on tigi waawu wowlugol. Ɗe mahataa ka nder haqqille, ɗe mahataama fii ya wonu indépendant ka nder haqqille. Goɗɗo non fii yo nafu ko bee o wona libre ka haqqille, hara piiji ɗin o affrontiray ɗi haqqille makko ɗen. Eɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu nde nawnaare hakkundeeji meɗen, woɗɗintina en nde, changena en o situation mo wonɗen e mum ɗo. Haray meɗen tori kadi wonuɓe ka tawata nawnaare nden hewtaali toon fof, ta Allah subhanahu wa ta'ala hewtinde, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu fiira e nde nawnaare ɗo. Enen kadi haray mi jarni wonɓe lan siibude ɓen ka réseaux sociaux, haray en hiidi kadi e 22h30 fii janngugol deftere men nden. Haray ko min Mouhammad Alpha arno ka plateau ɗo, fii en waawu ɓeydindirde e ɗi waqutuuji ɗo. Mi jarni onon wonɓe men e siibude ka réseaux sociaux ɓen fof. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en yimɓe yeɗɗuɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yeɗɗin en, yeɗɗina ɓeynguureeji men ɗin, yeɗɗina ɓiɓɓe men ɓen, fii en waawu nafude julɓe ɓen aduna e laahara. Bal ko ɓuri moƴƴude, nafen kadi humanité on fof. Haray hara na julɗo ma keefeero, haray mission julɗo on ko nafugol julɗo wo keefeero wo ka leydi ɗo. Haray lan hatta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.